sawtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tudduɗal haramayni sarifayni ceerno ahmad dia to almadi kon waktu yoni ha to duɗal ceerno aliou diawo to kermasara kami duɗal ceerno wocci abdoullahi touré to yaraha tableau ferraille eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal jayidi yanke maymouna ndouro fayi gardiɗo 7tv janaɗo hanki jammo gagna taw ko laaɓi baɗɗo ngal baɗelo andaka noon hooreji leydi sénégal ono président Macky Sall holliti yonnani ngal ɗo hen baɗal cofgal badduɗumo yo rewide nanggue nawe e yesso lawola jaydiyankoɓe hewɓe kame dawriyankoɓe hewɓe kolliti hen a mette mumen to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed wuldu Cheikh Al Ghazouani hirnani kikiɗe hande o fayi toon to Alger lamrugo leydi Algérie gam tawtorede ñalawma janggo jonde jeeɗiɗiɗi ko fate banggue leyɗele a kufɗe gaz ma en ketto kabruji men leydi Mauritanie musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia to leydi Mali wonande goomu darnagu rewintogu ko fate banggue kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala balɗe nayyi lulde gasi hanki ha laaɓingol tonggol ma yetto hoorejo leydi ndi ñande nayduɗo hen lewru ndu gonɗen gam yurnitade ngal ɗon kaldigala to leydi Guinée Conakry hoorejo jagoɗo kesso toɗɗade woni Amadou Wouri Ba fuɗɗima golle mum hanki ɗon koɗo wakkiti wonande sawru golle Bernard Ngomo ɗum ko ñalawma hanki o fuɗɗi golle makko kabruji men mana en ha to Benin Côte d'Ivoire Ghana Tchad ma en jaa ha to Éthiopie RD Congo Tanzanie kame Nigéria ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗena an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbii alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mam Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Raneru Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma o wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno
Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yoga ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo puƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holliti ene humpiti. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdullaahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15. finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin Kat ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymani Diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde go bawte hita walla mbiyen go mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayya ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karala gala weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba to Wudduru jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kami hettiyanko mum kala ne nelde duwaw dendagal wuddurunaɓe kala e nelde duwaw dendagal ɓesgu mam Souleymane Samba Makka walla mbiyen mam Souley Sam Makka taw kadi ko banum gorko horsi fati jaltoɗoɗuna hanki o to Dakar laamorgo leydi Sénégal wira takkusana o mo gonɗen ɗon ɗo cuuɗi men Wudduru nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kankoya dendagal mayɓe julɓe kala kumpital men to leydi Sénégal jayndi yanke nottortoɗo inde Maymouna Ndour Faye mo ganduɗa hande o kuufuɗo jayde wiitende CTV nde ganduɗa hande ne jiya e jayndeli leydi Sénégal ɓurde wawde laarede kono kadi ɓurde wawde dillude e dawrugol leydi Sénégal kala kay ko kewi hen jayde nde hande o ene jiya e gueɗe ɓurɗe wawde laarede kene yalta toon guila to suudu sarɗiyeji ha e moɓodiri ɓen dawriyankoɓe ha e gueɗe laamu ngu ha e gueɗe société civile kala hande ne jiya e jayde ɓurde teskinede on noon debbajo gardiɗo ndeɗon jayde hanke nder yewtere makko nde o bismino wonande Farba Ngom maire mo commune Agnama caggal yewtere mabɓe noon ɗon ɗo gaynomo hoota galle makko sanga 1 heure jamma walla ni 2 heures 3 heures de matin ko ɗon noon woodi janɗo e makko on mo andaka heptinaka waɗe makko laaɓi e wuttulo kono ko gulali makko e ƴiƴam e banggueji kala omo wulla o perdi ƴiƴam kewɗama yo walle docteur walla ni oto yaade safroyade wona wato safrirde oɗo saaha noon hollitama kam o samti no fotiri kala ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall yo nani ngal ɗo hen baɗal cofgal no feewi
kono kadi holliti yo loskoji mbaɗa hen baɗɗo ngal baɗal nangue nawe e yesso lawol kono ne kadi Barthélémy Dias maire wuro Dakar kono ne kadi hewɓe dawriyankoɓe kame jaydiyankoɓe kala kolliti ngal ɗo henna baɗal ko cofgal no fewi ko hunde nde ganduɗa fotani wonde so tawi filti wadde hunde aɗa suuɗo moƴƴi tan ko mbasa wadde ngal ɗon baɗal jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe neldamo duwaw nde heɓata cellal makko ko ɓuuri yawde o rutito e golle makko kanko on mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall ƴetti laana mum diwowo hande o ngam yaɓande toon to Alger lamorgo leydi Algérie ngam bismago Abdelmadjid Tabun nando makko some jonde wattude jeeɗiɓire ko fati banggue leyɗele kufɗe gaz Sénégal noon e tijji nadde hen taw kadi ganduɗa ngal cetal darna ngal guila hitande ujunnaji ɗiɗi e goo nden jonde noon ko ñalawma janggo joɗoto toon to Alger lamorgo leydi Algérie gartaten koye point de presse hanki o wonande jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni maître Sidiki Kaba hanki noon o waɗi point makko ko fati banggue wonande toɓɓe kaldanoɗe e nder dialogue national mo leydi Sénégal baɗanoɗo hakkude altina e talata hanke nder haalande makko o holliti ngal kaldigal yowiti koye nandiral ɓiɓɓe leydi ndi kala kono kadi o holliti mawɗo leydi Sénégal holliti 2 avril kañum koko yahata bolol muɗum ɗum noon ko way wonde kala sumgoji ma juɓɓine kono kadi juɓɓinte koye datuji wonande keptinaɗi gandaɗi kokkiraɗi ɗi kono ɗinne kadi wonande mawɗo leydi ndi heɓata ngol cimtol kala ko ñande 5 nduɗo hen no lewru no altina paɗoɗo hen no so jomiraɗo haaji ko nden noon windata talkuno makko faade toon to conseil constitutionnel leydi ndi ngam hollirdeɓe ko woni fandare makko kono mawɗo leydi ndi holliti kañum 2 avril fiɓani ni jottade wontude ɗo hen ha saka lamɗo goɗɗo dañe kono no wiiri maître Sidiki Kaba woodi tan ko gueɗe ɗiɗi soit ko conseil constitutionnel wawno mawɗo leydi ndi joɗade ha sumgoji juɓɓine walla ala ko président assemblée nationale wawata jogtade leydi ndi ɗum noon balɗe 60 ha balɗe 90 wonande sumgoji mbawa yuɓɓinede kono nden noon latotako wonande landaji lawɗinaɗi ɗon ɗo conseil constitutionnel kene tolno e landaji 19 manattu latade wontata kadi ko ma jomin ƴeeya parrainage goɗɗo ngam wawde kay jeeyede ɗiɗon sumgoji koye ndin mbaji wonata kono kadi ko woni yeeso kala no fulɓe keewide ni a daɗani guite haydara kono mawɗo leydi ndi hoore mum holliri tene kadi confirmi wonande kay caggal 2 avril sene seline hisi wona jottiɗo e ndeɗo hen jappere laamu leydi Sénégal keddotoɗen koye leydi Sénégal gartaten koye Amadou Ba hoore jaggoɗo leydi ndi tawama hanki o taw kadi ganduɗa ko toon tawama hanki o taw ko toon to Saint-Louis o jippima toon to Bawal Diwaje ngal Saint-Louis gam ƴeewoyde wonande ɓen laana kan juuka toon ha ganduɗa ko ene tolno e nogase jeeɗiɗo neɗɗo mbasi hen pittali mumen ko wona ɗum ko kadi hewɓe gañiɓe ne tawe e cuuɗi safara ɓe noon o yeehi salmindeɓe e duwanadeɓe kono kadi hawɗo saaha mo gonɗen ala kala ko heeɓa hen taw koye limore tan labtude ceer nde ganduɗa kene foto wonde 317 kay wiyanoɓe wonno koye kaɗo laana giwnoka toon to Joal ne taweteno en ɓiɓɓe guinanaɓe e gambinaɓe kame Sénégal naɓe kala ko kan woni noon juuka ha ganduɗa kene tolno e limore mayɓe tan yiitaɓe ko nogase jeeɗiɗo kono andaka noon taw oɗo saaha mo gonɗen nden limore kono kadi wonande hoorejo jaggoɗo leydi ndi muññiti ɓen gañiɓe neldi duwaw wonande ɓen wasɓe hen pittali mumen ko wona ɗum ko noon to Mbour to joyo nanggama ɓen nanggaɓe Mbour noon ene tuuma ko ɓen juɓɓini ngal ɗo hen ɗannugal so tawi kay laatima ko ɓen e mabɓe debbo goto kamɓe ɓen wuurɓe kay yiitaɓe ɗam ɗo hen ndiyama kolliti goto mabɓe kala won hen yoɓɓe 80 ujunere won hen yoɓɓe kay 100 ujunere ko hen wonde kala ɓen yaltuɓe aduna ɓe nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe gañiɓe hen ɓe nde sellintaɓe majjuɓe jiite kono kadi oɗo saaha so tawi woni ɗamtidama ɓen so jiitama tawata kene guuri
kono jilaw ne jokki ton to ngo hombacha ha joni kedden ko din fannuji ton to ganjola hanki o kadi ko laana godka nanga ton ne jolni ken tolno e temedere capande tato e ɗiɗo taw ko candidat ji ɓuri hewde hen noon ko guinenaɓe e gambinaɓe e sénégal naɓe ne wonde motoraji tati kame litre uji kewɗi ko fate gasoil commando walla mbiyen capitaine kan laana kañumne wiyama teb nangama gartaten koye abdou karima fofana mo ganduɗa tawetede toon to abou dhabi jonde tuggal ma tan guila nogas e jeegom ko hanki nden jonde gasi taw koye leyɗele dentude ko fade banggue conférence internationale OMC ko fade banggue jokkodire commerce windere nde kanko jaagoɗo jeeygu leydi sénégal wo jokkodiri toon e ɓen ɓe sénégal jokkodiri ko fate banggue jeeygoli ko wayno inde thaïlande pakistan nonne kadi cambodja ngam ɓeydude jokkodiral to banggue ndema ha e masiŋaji e gueɗe parɗe ɗiɗon fannuji kala gartaten koye dawrugol fdr ko moɓodiral landaji kame société civile woni nder fedde heesere jibinade hankiɓe mbaɗi cérémonie mabɓe ngam wadde plateforme ngam hollirde oɗo saaha fandare mabɓe nde ɓe eri lamɗo leydi sénégal hono président Macky Sall ko nde yuɓɓinta ko ɓuri yawde yaccade ɗiɗo henna sumgoji ko adi 2 avril ko manda mum ne gasa ngan sanga noon wawa joƴƴinde lamɗo lomtoto ɗum ko adi nde yahata wi Babacar a gay kono ɓe kolliti maɓe gummin action ngaji kewɗi noon woni maɓe gummin gueɗe kewɗe gam erali kewɗi beele sumgoji ɗi mbawa yuɓɓinede ko adi 2 avril ko manda mawɗo leydi ndi ene gasa toon to Saint Louis ko fate banggue wonande duɗal université ngal gasto berger ngal ganduɗa uddino demude mum guila 12 walla guila nogas e gonduɗa hen lewru ngam hollide kay yontere no woruno koɓe natanoɓe sunare ɗum ko caggal nde étudiaji ɗiɗi maayi toon taw koye seppoji bannoɗi toon ñalawma hanki o noon ɓe puɗɗitima jangde mabɓe gudditi caggal nde ɓe mbaɗi batu mabɓe toona ko fati e banggue accitgol wonande ɓen dumbaɓe ko fati banggue kasoji sénégal ha tenti hobos kewɗi kay kukkiti tuggal ma tan ko guila nogas lewru février ha yetti noon nogas e jeetati ndu lewru kene tolno 450 woni ko ɗaccita hen taw kadi koye ɓen nangganoɓe ko fadi banggue seppoji bannoɗi e nder leydi ndi sénégal nden ka kisala keeri leydi sénégal patoroya armé leydi sénégal ɗum noon wannoɓe loyde mumen guila tan 10 lewru février ha yetti ñalawma hanki o hakkude Kédougou ha faymata Tambacounda ɓe kolliti e nder nden kay kisal leydi ndi ɓe mbawi kay nangude bandiji kewɗi no fewi taw ko joguitiɓe armeji kono kadi ɓe tetti toon gueɗe kewɗe taw ko ɓeena yiilotoɓe kanŋeji taw koye suuɗayre ɗum noon ko toon to maayo fallema siftindon noon finoɓe to fallema ɗiɗo duuɓi kala ene kaɓo no fewi ngam beele ngel mayel ɗacce deƴe nde tawno mayel fallema oɗo saaha boni ha boni ngam ɓen yiilotoɓe kanŋe wadde hen produit ji ɗi ganduɗa hay ndema majjum moƴƴata leydi ndi kala soyɗi jawdi suusa yarde hen tene nden ala ko ɓurno gon maayo helɗude kala mbuura kene tolno e ujunnaje 316 kilo kene won tonnuji 5 médicament mo taw ko médicament contrefaçon kame huuɗo bon koko tettanoko ɗum woni ko duppa hanki ha wonti ndondi taw ganduɗa ngaalu mum ma tolnoyo hedde 1.9 million taw koye couperet franc CFA ɗum woni ko duppa ñalawma hanki o ɗum uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder leydi ndi sénégal paaɗen ko toon to leydi mauritanie hooreji leydi mauritanie woni Mohammed wulde cheikh al qaswani hocci laamu ndi o kikiɗe hande o ngam yaɓande toon to leydi algérie wi al akhbar toon to alger ngam nottoyade jonde jeeɗiɓire ko jogorde wadde ñalawma janggo ko fate banggue gaz leyɗele kufɗe oɗon fannuɗe man ketto musidɗo men alhassane oumar mbothia wonande jagorɗo toppitiɗo ko fade banggue faggudu leydi mauritanie o holliti kene tolno 1,2 million neɗɗo taw ko taweteɗo e nder leydi ndi
oɗo saha jogiiɓe heege sattuge no feewi kono kadi oɗo saha kene tolno e nogasi ɗiɗi milliard piccal joyi ɗum noon woni koɓe jaltini ngam fabadeɓe ma wonoy capanɗe joyi e jeetati million taw ko koppareje dollar ɗum noon fayi koye ɓen temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe nayyi neɗɗo temeɗɗe ɗiɗi e capannayyi ujunere neɗɗo taw ko fuɗɗiɓe hen faabede kono kadi kene wona capanɗe joyi e jeetati ujunere ko sukaɓe hen ujunnaji joyo ko hewɓe sowiɓe ɗum noon koye nder leydi ndi Alhassane Oumar Mbodja mi salminima. En calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtuɗo e nder leydi ndi Abdousalam woni Mouhamed Saleh ko jagorgal ko fewti e faggudu o wi fodde million pawɗo temedde ɗiɗi ujunere neɗɗo ina jogui taw kadi ko ngakkere hono guura no fewi aɓe poti noon addandeɓe hono guura ko noonne kay e ɗin jawdi aɓe poti kadi ono hiɓɓitade ɗumen sagane dañi caɗele e crise aji hono ɓennuɗo ɗi ɓe jewti ɗum noon koye sagane ɓe eɓɓanno plan mabɓe taw koye ko fadde koye taw ko hitande ndeɗo darnide ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma won noon milliard uji nogas e ɗiɗi pawɗi ma mbawa yaltude gam huccinede ɗum e ɓen taw kadi ko ɓesgu ngu ala doole e hattan kay taw kadi en dañde guura ha hande ko jagorgal ngal faggude Abdousalam Mouhamed Saleh o joɗodima de ñande jeeslare nogas e jeetati lewru colto ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi joɗoɗin ɗo gendi Sénégal hono Birane Mbagnick Diagne fadare nde noon ko ɓeydude titinde jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leyɗele ɗiɗɗe ha tigde noon to banggue faggudu jagorgal leydi Mauritanie ko yoɓiti e pétrole nani wul Souraga yeehi Algérie e ñalawma hanki o gam tawtorede batu ɓen joguiɓe taw kadi ko gaz étudiaji leydi Mauritanie ene jokki kay ha hande kay wadde hono grève mumen ha tengtino e ñalawma taw kadi ko nasade nogas e jeenayyi lewru colte ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe mbaɗi noon hono grève mawɗo no fewi dendagal ɓen janggoɓe e duɗɗi jaaɓe ha tirde mbawi yaltude e keewal gam wawde kay waytade kay taw kadi ko goƴaji ɗi jogui fadade noon ko hollidde e ɗum noon ɓittede e piile ɗe police huccine e mabɓe ɗi ɓe mbi wonde ala koɓe mbaɗir ɗuɗɗino grève aji ko gam ƴewde kay hujjaji mabɓe landa fruit noon e landa Iran mbawi hono ñinde kay baɗal kay kartodiral ngal police huccine e mabɓe ngal toon to wuuro no Dibou kañume kay hayɗi ko jangguel mabɓe kay ceppi toon gam wiide kay jagorgal mabɓe ngal nde wawata kay toppitade e ɗino ko wiyete kono prime ina waynuma ko nde tottirta ɗum yaltirta ɗum ha laaɓa kadi ƴewanaɓe leyɗele ɗoɓe koɗi ɓeydanaɓe kadi kono jobdele mabɓe Sar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo de wonno kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodji gorko mo Sar Dogo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodja gorko mo Sar Dogo en certani to leydi Mauritanie ko ɗom ka tampini finoɓe to nokku biyeɗo agura noon ko guure taweteɗe Sara Kifa ko wayno wuuro ngoɓe mbiyata Nazaha kame Baba Allah Jawar e Basi si de e kala ko noonne kadi Arkaba kame Allah Najuha ɗeɗo guure noon tawete koye lawol al amala ɓe kolliti kamɓe kay oɗo saaha ko ɗom ka tigui jogori warde ɓe toon ko adi korkande ara ɓe jiita ndiyam ɓe joguino ko pompe goto on noon boni ɓe erima laamu haaɓe tampi ala ko gasi haydara en gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali suudu ñawore ndu leydi Mali sakti ɓattake mum ngam wadde e rango ko fate banggue mandade are wonande ɓen ɓeɓe toɗɗi kañumen gumminta fitinaji e nder leydi ndi kame janguji kala ko wayno Iyada aga gali kono ni kadi Amadou Koufa kame Bilal aga Asharifa en wondi kadi e tato wonɓe ɓen goni jofaɓe ɗiɗon peɗeli ɓe kolliti ɓen tagui ɗum waɗede noon kala kay ko iwi ko fate banggue gueɗe janguji e herƴinde dingiral leydi ndi koye ɓen
ɓurata wawde iwde jagorɗo jangde towde leydi Mali yowi kala ko fati banggue jangde universitaire leydi ndi ɗum noon jeeyi sababu ko association de élèves kame étudiant taw koye cetal AEM ɗum noon koye fitinaji bannoɗe ñande nogas e jeetati ndu lewru woni hecciyanke o toon to Badala Bougou ha ganduɗa étudiant goto wasi hen fittanum no tottoɗo Amadou Tarawore jeeyi sababu hewɓe noon gañi hen kene fota wonde 49 étudiant élève woni nangaɓe hen sappo e jeeɗiɗo ɓendinama to kaso e wiide jagorɗo mo jangde towde leydi ndi justice suudu ñawore leydi Mali hanki o acciti taw koye accitgol dow sarɗi e ɗaɓɓade avocat makko wonde o wona karɗo cellala on woni noon moɓe mbiyata Chouaila omon mbiyata Chouaila Ba Yaya Aydara mo ganduɗa nanggano guila ñande 19 lewru décembre 2023 ɗum noon ko bajetoɗo won konngol ɗi o haalno jeeyi sababu hawo nanga hena to leydi Mali keddotoɗen ɓe ne mbiya battoir woni en mbiya Boussori ɓe ne mbiya kilsirɗi nokku o Bamako to leegal ngal ɓe mbiyata sans fila oɗo saha finoɓe toon kolliti tew moɓe ñamato kay aɓe gandi ni so tawi kay tew alɗinanno ko ɓandu rokka cellala kono ɗo tew kam ko rafi tigui rokkata saabu ko ɗon tan jiyata kirsirɗe ɗe ngala kala ISM haydara ko fade banggue laaɓal guila to diƴƴe mum hano tew o nawirte wonen tew lappete koye pousse wonay puusede wonen koye moto watte punde e poussiére kame buubi kala ene dewi hen ɗum ɗo kala ɓe kolliti laamu ngu foti ko yurnitade saabu ɗum ɗo fayi koye deedi wona haydara goɗɗum tene kadi ɓe kolliti ala kala laaɓal timmugal gongal e muɗɗuma dialogue hakkude ɓiɓɓe malinaɓe balɗe 4 lulde gasi hanki ha laaɓi ceera kene fotto wonde ujunnaje 3 e temedde kene fotto wonde 350 délégation giwɗi e nder 19 région ngaji leydi Mali kala mbawi tawtorede nden deftere kaldigal ɗereji mum kala bindama tappama ñande 4 nduɗo hen lewru daridu hande ndu koma nawaɗe ɗum hoorejo lendi woni colonel Assimi Goïta Wabariya ene tawi nder région mo Gao toonne kadi ñande luuma hebdomadaire hecciyanke o ko defowo goto kay tinani jeygue mum ɓocciti sumi jeeyowo ɗon essence goto jeeyi sababu noon jeere nde sumi yimɓe tato noon sukaɓe tato mbasi hen pittali mumen goto gañi hen gañande musde no feewi kono kadi marchandise kewɗo no feewi woni ko boni tona senguewi to leydi Guinée senguewi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry wonande o toɗɗa hoore jaggoɗo leydi ndi woni Amadou Wuri Ba hanki o fuɗɗima golle makko e tawtorede yogaya terɗe CNRD ɓe mbawi tawtorede kono kadi kolaɗo kuuɓala galle lamorgo ngo ɗum noon ko bakkitogol sawru Bernard Ngom o gonnoɗo hoore jaggoɗo leydi ndi kono kadi kanko Amadou Wuri Ba hoore jaggoɗo kesso holliti gueɗe tati tan woni ko suuɓi oɗo saha ko guuro ko ene yona ɓiɓɓe leydi ndi e ƴellide numérique leydi ndi kame faggudu leydi ndi saabu ɗeɗo gueɗe so ƴellitima tan leydi ndi wonat e jaam e kissala to leydi Guinée keddotoɗen jeeheten ko tan to Sigiri préfecture nokku mo mbiyata nokku mbiyata nokku na ene tawe e wuuro wiyetengo Banflé Koura noon so gorko wiyete ko Mamadou Berté noon mo duuɓi 4 hanki kam waɗi gueɗe cofɗe no feewi ɗum ko caggal nde o luuki nofuru joom suudu makko yo addamo hirande makko heyɗi onon nde yeehi fewnude hirande leeli ha ɓurti hawre noon mette mawɗe keeɓimo toon o woni dugrude debbo yawnora ɗum noon tawi toon debbo woni fiide ɗum ngal piggal noon waccani ɗum e ngal piggal ha debbo rutte jomum oɗo saha noon omo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe senguewi to leydi Guinée paɗen koto Burundi kene tolno e 200 soldat woni nangaɓe ene dumba e kasoji 4 leydi ndi ɗum ko caggal nde laamu leydi Burundi taƴi kay wonde yoɓe jaaha toon to RD Congo ngam wallitoyde Congo haɓade M23 e calogol mabɓe noon
ton to ngoma jeyi sababu noon ɓe mbiyama teɓɗoɗo sa aɓe tawe e cuuɗi dumbirɗi leydi ndi to Nigéria ko ene tolno e étudiaji nogas kañumen mbasi pittali mumen taw koye rafi mo mbiyata minisite wonata ko hakkude goddol kame hinere kono kadi mborosaji goɗɗine ñoofi toon e nder état mo yibba holliti ɗum noon ko commissaire de éducation état yibba holliti ɗum kono ɗo sa hewɓe hen ne tampina feewi ne tawe yogay cuuɗi safara kene tolno noon étudiaji nogas mbasi hen pittali men losko noon ene jokke oɗo hen boros jilliɗo toon to banggue funnangue leydi Nigéria to bene ayti hooreji leydi dawme woni bene Patrice Talon holliti ɓoyata guesama ittu koninkoɓe yonɓe gam neldude to ayti ko wona ɗum konon subaka hande o sifande waɗi toon to Nairobi laamorgo leydi Kenya hakkude wonande William Ruto hooreji leydi ndi kami hoore jaggude mo leydi Haïti kene foto wonde neldude toon police ji kame koninkoɓe yonɓe no feewi beele leydi Haïti ne wawa dañde jaam ɗon ɗo pelle bandiji joguitiɗe ko ɓen kammini toon to Côte d'Ivoire noko mbiyeteɗo Kome kene tolno e élevaɓe nayo goni naggaɓe taw koye car transport goto kamenen danguiɓe ko douane mo aboso douane on nanguiɓe tawa e nder sakuji mabɓe noon ko huuɗo bonko ko yon kono feewi hakkude duuɓi nogas e duuɓi 19 kamɓe kala ɗo saaɓe tawi e juuɗe Alassane Dramane Ouattara ñande batu jaagoɗo nde wi jaagoɗo joguiɗo konngol gouvernement o wo erima gam yidde kalmude hakkude ɓen autorité ji laamu ngu rokkaɓe yamirore helde yogay leeɗe e ɓen tawiteɓe ɗen leeɗe gueɗe ɗe kala ko ha moƴƴana tan wonande leydi ndi toggana caggal nde suudu sarɗoyeji leydi Ghana lawɗini kay oɗo saha harminde ha mema leydi tan wonday kuule cattuɗe no feewi duuɓi 3 kaso e ko ɓuuri ɗuma wonande kay gorko e gorko so nanguidama walla e debbo so peññini nanguidama walla gueɗe parɗe ɗiɗon fannuji kala loni yonnani ɗum hay seeɗa ɓe kolliti leydi Ghana rokkani fodde ɓiɓɓe leydi mum rokkani kadi fodde ɓen wuurɓe ɗamɗon gurdama haydara to Éthiopie jaydiyanke mo leydi France nangganoɗo toon taw koye liggotoɗo Afrique Intelligence mo ganduɗa ne tumano addude fitnaji e leydi ndi accitama jamma hanke o ƴetti laamu ndi o iwde to Addis Abeba fawde toon to Paris laamorgo leydi France to leydi Tchad wonande lundi yanke tampinɗo laamu ngu no feewi bireɗo Yaya Diallo jeero o jeeru on noon woni baraɗo ɗum koye canki gorko mo duuɓi 49 police holliti ko celinoɗo tottirde hoore makko kono kadi ko wona ɗum ko kanko adini o fellude ɗum ko caggal nde dawriyankoɓe hewɓe kolliti laamu ngu elminirimo tan ko ɗo e lebbi seeɗa ɓe payi koye sumgoji kono ɓe gandi soɓe jeehi kanko jogori folde ɗum ɗon ko wona ɗum ko noon subaka hande o ñiɓirde landa makko derguitama ha laaɓi ha wi ceera to Tanzanie holliti ɗum ko hoorejo leydi ndi woni Samia Suluhu Hassan holliti wonande gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe taw ko ancien biyeteɗo Ali Hassan wasi fittano hanki yaltira ɗum ko duuɓi 98 joolam jaɓeri Gaza Hamas jaagoɗɗo Hamas cellal ɓalli holliti ñalawma hanki o Israël waɗi fiyande sofde no feewi nden fiyande noon ko sanga peccugol wonande nguura ko ɗon kay ɓe pelli kene tolno 400 neɗɗo mbasi pittali men kene wona 960 e 60 neɗɗo mbawi gañade hen ɗum ko ñalawma hanki o Italie jaagoɗɗo affaire étrangére leydi mum erima ko ɓuri yawde yaccade dartingol ndeɗo hen haare nde ganduɗa pittali kewɗi boni kene tolno 60 ujunere fittandu taw ko ɗon ɗo Gaza e ko taari ɗum kala Hezbollah mo Hassan Nasrallah holliti dartinta kañumne fiyande mum faade toon to Israël ɗon ɗo Israël ne jokki piyande mum faade toon to Gaza États-Unis de Amérique ko cum bonɗo musɗo kañum waɗi toon to Texas mo ganduɗa hande o hoorejo lendi Joe Biden kame Donald Trump kala enen tawino toon ñalawma hanki o gam ko fate banggue campagne mumen kono kadi kamɓe kala ɓe gartata ko toon to keerol hakkude Amérique kame Mexico wonande ɓen hoɓɓe nataɓe leydi ndi Russie Navali ko hande woni jeenayse mum ko hande wira kono kadi laamu ngu haaɗi kala ko fate banggue seppoji
ɗi ngalda e yamirore hay seeɗa to leydi Iran udditi toon biroji woote hande ɓe leydi ken tolno capanɗe jeegom e ko fawi million noddama yo ar suɓo sarɗi yankoɓe a muɗuma to leydi France jibinande leydi France biyeteɗo Paul Pogba mo ganduɗa ko fettiyanke bal ngana petto toon to Juventus mo ganduɗa nanguiraɗo ko faali banggue doppage taw kadi yowama ñalawma hanki o duuɓi nayyi memata bal ni terrain gorko mo duuɓi capantati ya taw carriére mum gasirani ɗo tan ha laaɓi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital garangal men kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehili moon Sar Abdullaahi Saar so ñalawma janggo ala ko faddi ma ketto musidɗo moon haali Abouba ketki malaki jaam yo jamal hiranena